on caɗele ngoni oɗon gandi beɗa andi oɗon gandi amo andi won pankare ngone leñol oɗon gandi amo andi o itti haalaɓe beddo son ittani leñol ngol yarata yeeso no hoore leƴƴi kangol wonno hoore leƴƴi ngol hettoyta ko caggal maggol majja inde maggol majja taw ko enen mbaɗi taw ko enen mbaɗi sen maayi ñawdi ene joomi sen maayi ñawdi ene Allah janggo tawa en liggaki leñol ngol o wi ko ɗum tan o haalanno kanko ceerno جارة ما شاء الله جزاكم الله خير قال مساج يا السلام عليكم. كنت أدري أنت أجازة كده كان يوم تسونا أنت من أكاز من يوم أكاز هذا جلنا أما ساج كده بندرا كده ندوكي نبي بدري جدول ما تني بدري السلام عليكم بندرا mi salmini on e inde onon fof o kaalo ko Amadou Sadio Coumba Diogo yimɓe ɓe gandirani jaafoɗo mi salmini on e gomo disdira omar rasulillah balagul nabi ceerno Abou Khalid noni nelimi mo waɗo o wi oɗo waktu 10 heures o dokkodirɗen o mo joguiran hôpital manano celluɗo ɓe mbi noon ɓe nanani no fewi eyyi bandiraɓe hono kaw Amadou Sadio Coumba Diogo o wi o salmini moon o salmini julɓe o wi defaki nelaɗo sona yettinde no jettingol peeñgol Abou Khalid nelimi e batu he o wi Abou Khalid ballel innel nombo e batu he oɗo saaha 10 heures hande o wi oɗo saaha hanki 10 heures hande o wi kadi mo arde komo jogui rendez-vous hôpital o wi haɗi mo arde ko amo jogui rendez-vous hôpital eyi ɗum sen jiyanimo ɗum dokkemo duwaw yo Allah rokkumo o wi wadde tawi en jiyanimo dokkemo duwaw yo Allah rokku jaam faati noon e gomo disnodiral o wi ko faate gomo disdiral haaluji kewɗi kalama hen haaluji kewɗi kalama hen kono ko ummima men kono to ummi to banggue mabɓe koko Abdourahima haali ɗo joni koko ceerno Abdourahima haali ɗo joni ko leñol ngol no heewi caɗele leñol ngol no heewi caɗele ngol ummima e place makol ngol ummima e place ɗo ngol wonno guila hanki waari ko enen kawre yonte tawde noon ko enen kawri hande yonta ƴeewen arte